Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. So daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeña windere fen jayi ɓatake bindaɗo nasande nogase go juko hitande ujunnaje nogase joyi ɓatake men fati koye cellal ɓalli. En jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée diaspora o kala. Mbaron mbale jam, so on pini jam fini. En ñaagi Allah yo ɓeydanen jam, ɓeydanen suturo, ɓeydanen ndenka, ɓeydanen yajede. Sa yiɗi jam noon Allah rokkuma jam a waɗat jam. Sa yiɗi noon suturo Allah suurma a suurat. Sa yiɗi noon sellude Allah rokkuma cellal a rentoto. Fulɓe mbi rentade ɓuri safrade. Kono yo Allah suur, yo Allah reen, yo Allah dandu ana rentaki mi hawni de. Allah reen caam, kono yo Allah rokku en rentade o reena en. Allahumma amina ya rabbal alamin. Banda men on calminama moni kala ɗo woni. Eɗen beltini no feewi yogay sukaɓe worɓe e rewɓe e kala saha jippotoɓe e nder profil men taw ko sukaɓe tokosɓe ne kollita hen weltare, ene kollita kadi ene takto ɗumen, ene kollita kadi ene jogui noon wone jaɓɓe jaɓɓal o saha alhamdulillah wonko puɗɗi famde no fewi. Ɗum noon ene ɓuura weldemi taw onon jinnaɓe ɓe guilay yumiraɓe, babiraɓe, kawiraɓe, heɗotoɓe ɓuuron wadde no hewɓe mbaɗata so accude ha hiira nodda yimɓe kala, sukaɓe galle kala jooɗo ketto ko haalete ko, ene rokka suka haqqille wawde rentade. Tawno aduna ko perguitte ɓole, ko perguitte ɓole. Ala e men kala mo meeɗani ferguitade ferguitere nde ganduɗa hande ande hedde ɓernde maɗa. Ɗum noon ni le parfait hay goto timmani, ko timminaɗo tan e dentinaɗo jertinaɗo. Ɗum waɗi alqur'anil karim nalaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wiyete ko dentinowo jertinowo, ko jertinowo ko beltinowo. ɓayde ko jertinowo teni qur'ana woni hen ko jertinde yimɓeɓe. alay saago noon enenne ɓuuren jogade jaɓɓe jertinde koye men
ko wuura e aduna he ko tawno aduna hande jettima e nokku ko pergitte ɓole kala mo renaki fergito tene sa yani a wonta ummo ha abadan walla sa ummitima gontata ko neɗɗo goɗɗo min tawi sama fumi wondaka sen kaali fergitere noon yimɓe mbawi sikkude ko fergitade ko reedu ala fergita wona ƴettude reedu tan wona fergidde debbo e debbo kadi wona wonde reedu tan woni fergitade ne heewi sifaji pergitte heewi jalɗo pergitiɗo debbo jibino ne fergiti jalamo taw an ko mbaɗɗa ko ɓuuri bonde ene wayno leydi pergitte ma aduna ne mbayno leydi ɗum noon hay goto timmani ɓayde hay goto timmani timmi tan ko tagɗo tagui tago mum alhamdulillah moni kala min yo timmin goɗɗo ko heddi ko jertinde e rentinde alhamdulillah eɗen nelde duwaw dendagal APR kala kono en nelde duwaw gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal on président Macky Sall eɗen nelde duwaw dendagal sarɗiyankoɓe leydi Sénégal eɗen nelde duwaw dendagal dawriyankoɓe ɓesgu Sénégal kala ha tenti noon ɓesgu Koungheul naɓe ha tenti ɓesgu Koungheul naɓe oɗo hen sarɗiyanke biyetenoɗo madame Fanta Sall mo ganduɗa ko joom darde wonno to sur sarɗeji ndo leydi Sénégal mo yatirtano caggal e débatji gulɗi jaw kono kadi cuusɗo casɗo taraninoɗo Koungheul eko joƴƴini ɗum on yalti aduna hanki ɗum noon e neldi duwaw dendagal ɓesgu makko kala e dendagal enɗam makko kala eɗen neldamo duwaw kanko yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah nannumo aljanna ya rahmanu ya rahimu ya ko darani gendi leydi ndi Sénégal ha ton to Koungheul kala bandam en dental yiɗɓe Sar Abdoullahi Sar kame Khalid Abdoullahi Sy e gardugol sohna Aminata Guissé banira debbo tedduɗo to wendu Bosiyaɓe e dendagal gollude e mum e nder nden fedde kala taw koye ballal sohna Khadijatu Ndiaye mawnam mi salminima en calmini dendagal calɗi taweteɓe ɓe kala ceerno Amadou Guissé min calminima en calmini sohna Hawa Sall ha toon to Wali Jantan kono kadi en calmini sohna Farmata Diallo debbo mo Wodobere en calmini gawlo Buuɗal Yurmede sohna Hawa Baydi Sega en calmini dendagal taweteɓe pop e dow inde ɓeɗo henno hay goto en ɗaccani ko noonne kadi mawni men sohna Haaji Yaya Sarr e giɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam ha woni gonga en calmini ɗum noon bandiraɓe oɗon kala oɗon teddinira o conférence jogorɗo wadde so Haaji Allah Rahmanu nogasi jeegom nogasi jeeɗiɗi lewru fandu ndu ɗon ɗo cuuɗi men wendu Bosiyaɓe so Allahu lamɗo jaaɓi ko kalɗen ɗo henno ko ɓurɗen yidde yewtidde koye sukaɓe ɓuri welde taktade ko haqqillaji sukaɓe jaɓɓe sukaɓe miijoji sukaɓe gonagal sukaɓe ɓen so tawi Allah walli en taktima ɗumen tan koɓe jogori jibinoyde ko watata kono enen ne neheɗen gila des années ji nde nehedi wonnode kono so en acciri dani tan eɗen kalda e koye men enen mawɓe tan ne haala e men sukaɓe internet neha ɗumen janggo en ganda janje men ɗum jeeyi sababu noon conférence mo jiɗɗen wadde o yowiti koye cate kewɗe taw kadi ne wawa lowade e gandeji sukaɓe on conférence noon yuɓɓinanta mon ɗum ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ɗi ñalɗi noon ɗi mbaɗa koye dow inde teddugal ceerno Alhaji Abdourahmani Ka ko noonne kadi en nene sohna Binta De e dendagal an keɗiɗo foof baɗɗo hen jawdi mum gertogal mum damdi mum ngaari mum bujjoye mum busap mum million mum wutte mum faɗa mum kala ko mbaɗɗa hen ene heeƴa mbaɗanɗa ko hoorema
kala ko mbaɗɗa hen heƴa mbaɗanɗa ko hoorema sa yiɗino on jokkodirde ha keɓa hen ko laaɓi mbatta ko 00 221 77 549 29 32 alhamdulillahi Allah reen hanki noon en keeɓi ɓatakuji kewɗi iwɗi e yewtere meɗen ñande talata nde ko faati e oɗo sehilajo ɗanniɗo e oɗo henna sehilajo mo ganduɗa ko jangguinowo ko rewi hakkude mabɓe ha moni kala dañi jaam taw ɓe goni e jaam ha yetti ɓesguji mabɓe alhamdulillah ballal ne weeli ceer ballodiral ne weeli wallude sehil mum ne weeli wallude musidɗo mum ne weeli wasde yejjidde jaatigui mum ne moƴƴi wasde yejjidde ko waɗana ne moƴƴi ɓuuri bonde fof ko yejjidde ko waɗana kala ko joom galle ma waɗanma pina subaka goto mbiya min kay guila garmi ɗo tan lorimi leptimi kala ko joom suudu ma waɗanma pina subaka goto mbiya min guila kawre ma dañmi bone allahu akbar neɗɗo wonande metti nde tan jejjita ko mbaɗanɗa ko kala ɓayde noon neɗɗo wawi yejjidde Allah subhanahu wa taala yejjiti ko Allah fofata e mum ko Allah laarata e mum ko Allah haalata e mum ko Allah yahata e mum teni kadi ko Allah woni e ma ko Allah tamata fittandu ma a yejjiti takɗoma neɗɗo goɗɗo kam so yejjitima momoto hoorema tan jahabulol ma kono neɗɗo ko ingrate o timmata neɗɗo timmani neɗɗo ko kongu tan ɓolu kongu ɓolu e mawni kilare ɓole kono timmani hande so metti tan gasi so metti tan a metti a yejjiti kala teddugal ngal mbaɗaneɗa so weeli tan gasi a yejjiti kala mettiɗe mbaɗaneɗa ala wona noon neɗɗo ne waɗanma ko moƴƴi ñande kala ñande wayani noon walla kala ñande metti woto miijo ɗum koko metti tan ala miijo nde weeli nde ɗum ene jogui woniɓe ko ingrate en alay saago noon yimɓeɓe ɓe ganda koɓe mbaɗana neɗɗo kala ko itte doole mum waɗanma itte warñede mum waɗanma ko wawi wonde kala yettumo duwanomo jarmo so natti wadde woto yennumo woto hoynumo woto serte makko woto bonnu inde makko woto taƴo koyɗe ma e makko woto taƴ téléphone ma e makko woto taƴ haaju ma e makko en jogui woni yimɓene dañata ma dañama haaju tan nde nodduma calmikinoma ha ɓooya kaala haajo mbawa jamais finde subaka ha duwanoma walla ha calminma walla ha ciftorma walla ha yima hande mi siftiri tan ari duwanade mi salminnama jomum jooɗo yonte tala ko ñaguima ɓenne ngala ko opportuniste ji ɓooli fina tan miijoma tan salminma tan Allah ɓolo ene woodi de ne woodi waaɓe noon ha heewi kono ko majorité ko ɓuuri yewde kalde neɗɗo o fini tan watti ñande kala wadde message sahaji tan salminma seeɗa so waktu goto fawoto hen o ñagoma sa rokkanimo c'est fini walla sa yimo sahani tiiɗi c'est fini a wonta yiidemo a wontamo yi kalde o artoyema kadi o artama ko ñagade jogoye neɗɗo haaju guila dañani haaju neɗɗo mo poɗɗa dañde haaju o jogoyma ko haaju guila a dañani haaju so humti haaju ma hayran so humtani haaju ma hoto taƴomo hoto bonnumo hoto bonninmo sabu an holko mbaɗanɗamo sabu an holko mbaɗanɗamo hay tusa wannanimo haydara wannanimo bonna inde makko mbiya kaari min kay nangam ala wona noon aduna o ko ballodiral kono noon ubbude neema wona moƴƴere neɗɗo kala ko waɗanma yettumo jarmo duwanomo alhamdulillah joom galle ma ne finane ɗaɓɓoya an aɗa jooɗi ko dañi kala o addanma ñammina ɓesgu o so tawi ara faama o safruma o safra ɓesgu o omo sippira hen hay so tawi woni kam ala foof ko wawi waddude kam wonko sippirta hen nde pinɗa kala sa wawa waddemo audio kam gam duwanademo hawnana o welto wanmo audio kam kirjinamo mbiya mini caggal ma de hoto hul jokku golle hoto hul ma dañ ma neɗɗo yo rokke force joom galle ma pini o woni dawa guese
omo nawori téléphone makko a fini e daɗɗudi maɗa on calmodiri o dawi wanmo message mboɗomi caggal maɗe mboɗo hirjinma ndema so Allah jaɓi ko demal tan ko codol en dañatde en jaltaɗe caɗele neɗɗo foni ɗi rokkede force hayɗo jomin ko mbaɗami ɗo ko gonga woni missuji ne keewa kono somi fini mi heɓani message ko mbaɗɗa hanki ko ene weeli min tan mais ne wawi mi ahama so ɓoyi mi woppa ne wawi a waɗi journal ma gayni yimɓe keɗo tan ndeeƴa wona bujoy wona temedɗiɗi wona hay jarama wona hay peɗelel wona haydara teni hande alhamdulillah kalɗo audio ari hande aɗa wawi fiiden keuruji ha heewa kono ndaron dinguirɗe yimɓe fof keɗo hay goto watta hen keur sa heeɗima hunde a yiiɗi waɗi hen keur on kam on baɗowo wandade kadi yiiɗi wanda woni heɗotoɓe wanda woni heeɗiɓe belti hen wanda woni heeɗiɓe dañi hen fayida mbaɗi hen keur daña janggo wadde ko ɓuuri ɗum neɗɗo sene yima holko softintamo yimɓe gona hettade gona foɓɓude gona hiilanademo o ɓeydo softude o yaltina ko wawi ko neɗɗo ko ni wayi neɗɗo ko neɗɗo hirjintamo ko yimɓe aɗa sippire walla aɗa fetta bal walla aɗa yima walla ko mbatta kala rewɓe debbo ma nani suka ma nani ene piyama guite aduna fo nani koreji ma nani mbatta koko yooɗi ñadere kono saɗa sippire ɗo koreji ma ngala oye koreji mum nan ɗon o fiyata bongal ɗum jeeyi sababu noon leydi heewani fiyede nder leydi mum neɗɗo heewani fiyede nder wuuro mum jaɓata ko ñoli ko fof ñande wontat gorko ɗum noon neɗɗo kala ne yiiɗi hirjinede kirjinen worɓe ɓe kirjinen rewɓe ɓe kirjinen ɓiɓɓe ɓe kirjinen koye men kirjinen moni kala ɗo heedi ɗo tinen ɗum tinten ɗum tintinen kadi en tini ɗum soit ko tintiniremo jawɗele men walla tintiniremo dowuji men walla tintiniremo messuji men so walla tintiniremo systéme aji meɗen tintinen mo moni kala tintinen ɗum sa takkitima e leeso a juuli a gayni a jogui téléphone ma téléphone o ko joom galle ma soodi crédit o kanko waɗata hen aɗa miijademo waddemo message ndu wonoɗamo hadema wadde message gorko goɗɗo walla hadema wadde message goɗɗo aɗa welto aɗa jala wonmo message mi salminima mi juurimama mi juuli mi gayni mi duwanimama ga ko jaam tan fini ga galle ma ne deeƴi ala fof probléme woni ga taw jomum woto fala namdoma ni alhamdulillah galle ma ne deeƴi yettude Allah amin deeƴi amin duwonoma noon jokku golle woto hul amin duwonoma a dañat tan inchallah gasi ay jomum ñande hen so fini ene dawa yanata ko ɓerde nde ne welti ceerno kala ko hawri on wawi dañde kono so tawi ko porli ñande kala walla ko tikke walla ko purƴinali walla ko ufnali walla ko mernali walla ko goɗɗum walla ko sikkeji goɗɗum gurdam moƴƴata ɗum ɗo kala koye cellal ɓalli jeeya koye cellal ɓalli jeeya ene sellina fina duwonoɗa neɗɗo mbaɗa message duwonoɗamo duwaw belɗo o sellat ñande hen wallahi o sellat cellal ko haala belka noon ko alay sago an kaalowo o walla an gullittoɗo walla an kaalowo ɗum ga hen no alay sago konngudi ma ɗiɗi gona konngudi belɗi ɗi gona konngudi jurum ɗi gona konngudi alliyankoji ɗi gona konngudi memoji ɓernde taw ɗi ngala konngudi ñaadde ɗi ngala ƴaggude ɗi ngala woni hen fiirude woni hen ko yennude walla woni hen ko mallude ɗi so tawi ɗi ngala ɗo tan haala ka fewat addi wargo ko haala mettude contoto ɗo joni jaɓuɗa neɗɗo konngol mettugol o mettino warma en jonnani hanki ko waɗi buntu Pikine woni sara Carrefour Sipsi e tawe Pikine en jonnani ɗum hay seeɗa hakkunde dognowo moto Jakarta kame dognowo bis tata goto ligne 61 somi jumani kanko joom bis o kanko joom moto o ɓe ɓooyi dugdude sabu joom moto o ne yiɗi dublade bis o ne sali eɓe dugda aɓe ƴattodira aɓe tollodira juuɗe one dogno oto mum one dogno moto mum yimɓe hewɓe cettima ɗum wonɓe oto bis o joom bis o noon kanko joom moto o nde o askiliri o heedi yeeso bis o dogni moto makko joom bis o wi somi heftima mami ware ɗum ko hankikiɗe waɗi to Dakar ɗo buntu Pikine rond-point Sipsi
kanko joom biso nde o dogni bis makko hefti joom moto o feri ɗum kadi o rewe dow mum on ɗon e ɗon maayi. holko addi ɗum? haalaji bonɗi. soit joom moto wonko wimo ngol konngol memimo, haala bonka wara tan, haala fitina conte woni kongon ndi ngooti kon kongon kon akon gadda fitina mawɗo hakkunde yimɓe. kalda e neɗɗo wima konngel tan ngel ganduɗa ngel ɗo konngel ngel wawi an wardema, ngel konngel bawngel wardema ngel nanga ɓernde ma nde ha mbaram. holko addi simmitade? wonɗo neɗɗo wiyanma hunde mbasa hawti haqqille gona e mosde, sa yi ha jottima miccoɗa konngol ngol tawa ngol ɗo konngol ceekowol kocca laaɓi jaha mbaɗa e makko wonta bone paya kaso. wona wari neɗɗo a fayi kaso, gurdam ma boni, a bonni gurdam. ɗum jeeyi sababu noon ene moƴƴi yimɓe ɓe jangguine wawde haalde. min so mbaɗa haala holno lelniranmi haalam ka ha wasa memde o, sabu mbaɗa andi ko jabotoɗomi, holno lelniranmi haalam ka ha kanko haala ka wasa musdemo beele somo jaabo kam wasa musdemi. saɗa haala watta contrôlé kalta ko nelda neɗɗo haala ka walla kalda e neɗɗo mbiya on kadi ko jaboroma ko musatama teɗan ko kalɗa koni muusimo. sa haali haala muusi tan kanko jabotoɗo e haala makko musat. sa haali haala weeli tan kanko jabotoɗo e nder haala makko ka welat. ni haala way. haalan arde neɗɗo fof non o jaborto. soko ardi ko belema tan o jaborto ko belema, soko ardi ko mette o jaborto ko mette, so tawi ko ardi ko ñiŋoje o jaborto ko ñiŋoje, soko ardi ko malli o jaborto ko malli. haalan ardi fof ko noon oyene jaborto, sabu ko ɓerɗe kaldata. haala ka so mimi ɓernde tan ɓernde jaborto. woni hen ne kaala ngam yidde tellinde neɗɗo walla famɗinde neɗɗo walla ustude neɗɗo walla hoynude neɗɗo, on nene jabtomo an jabtaɗo mbiya jam ni mbiyatami pourquoi ɗum wiyami to an ƴewani ko mbiɗama ko, ɗum addata bone. ɗum tagi noon ɗemgal ceerno ko hunde mawde. ɗemgal so sokanima e aduna ma haydara ala ko wawi sogdema e aduna ma. idal mar'u lam yahzunu alayhi lisanuhu falaysa bi shay'in siwahu bi khazali. neɗɗo so tawi ɗemgal mum sokani ɗum, lebtani ɗum, hokkani ɗum probléme, rokkani ɗum ɓernde musore, rokkani ɗum tension, rokkani ɗum ɓandu wuloru, rokkani ɗum ɓernde wulnde, holko saabi mbiyami ni? ƴeew ɗemgal ma ngal ko wi ko. ɗemgal ma so wiyani ɗemɗe goɗɗe mbiyata. ɗum tagi noon ne moƴƴi yimɓe mbaɗa contrôlé haalaji mumen ɗi. hande rendo men ko ɓuri hen heewde jibin ɗum ko caɗele haala. won rentodirɓe ha natti haaldude sabu haala. a waɗi haqqille ma hankadi ni kalde kalmami ko bone, minne waɗi haqqillam kalde kalɗami ko bone, kalde kalɗami woda konngudi memɗimi, kalde kalmami woda konngudi memɗima. en ndemtodirata ko enen ndesodiri walla enen koddi walla enen jiidi hankadi a rentotomi rentoma. ya ha ɓooya hankadi datten jogdade haajuji, hay goto alda haaju e goɗɗo. waɗi noon ko haala. haala ene jeeya e rafi ɓurɗo mawnude nder aduna o. haala ene jeeya e ko ɓuri hoɓɓude aduna o. haala ene jeeya e ko ɓuri sernude yimɓe e aduna o. wallahi mbaɗa essiye ƴeewa, pina subaka tan ƴeewa giɗo ma, sehil ma, joom galle ma, joom suudu ma, ɓiye jinnaɗo ma, bawɗo wonde kala, mbaɗama audio belɗo, duwonoɗamo, dokkamo force ha ƴeewa ko jogori jabadema. ƴeewa so tawi o ƴettotoma walla o haalata ko mettuma. sa ha walla mbaɗama audio tan mantamo jettamo ƴeewa ko jogori jabadema. ɓernde ko contraire ɓernde hono mum. ɓernde ko contraire ɓernde hono mum. ɗum noon yo Allah won ballo. ene jeeya e ko rokkata en cellal no feewi. ene jeeya e ko ɓuri wawde rokkude en cellal. en keɓin ɗo hen ñanden wonande info ji ɗi kalnoma ɗo hen wonde tan warɓe suddiɓe mumen, sabu defanam bottade walla kacitade tan mi defani. eɗen gandi hankine
wuro wiitengo Bantako to ne kadi hanki ko gorko gooto wino joom suudu mum duuɓi 15 aɓe jogi ɓinguel ngel lebbi 6 yo artu to laminiya noon toon gorko hoɗi debbo noon suuɗoyi ko galle kawmen suuti fayi galle kawmen to Bantako o sali atu kanko debbo kanko gorko o ɗacciya kawiraɗo yeehi o ari o tawi ɗon debbo o yiɗi mar hoode debbo sali ɓe kadi o yaltini laaɓi noon yidde hirsude debbo to o fuɗɗima hirsude mo ni gulali e luukaɗe gulali nafa de kala mbiɗo gulali nafata tawata ala ko hemma nde debbo luuki hoddiɓe notti tawi kam ƴiƴam fuɗɗima yaltude awde kanko gorko dogi debbo nawa ɗon e ɗon suudu safardu Kédougou hôpital Kédougou toon debbo nawa ngam safroyede kanko no hande omo yiile o yitaka taw banda men ko yidde wiide tan yimɓe ndento haalaji bonɗi neɗɗo a moɓɓi hunuko ma tan a deƴƴi haali num haala bonka tan warima ala hay bandi so tawi ari yande galle ma hay sa heptini ɗo wotiɗo a heptini ɗum woto haalde mum ni deƴƴu tan ndeeƴa moɓɓu guite ma tukkoɗa woto laara ɗum ni sa laarani ɗum a tukkima tan a deeƴi a laarani ɗum a haaldani e mum so hocci ko hoccanno kadi habbulol mum kono sa wi aɗa jaabo ɗum aɗa haalda e mum woni konngol ngol mbiyata tan tellinte warma e dow riya ɗum ɗen gandi noon woni wargoji ne adda ɗum woni haalaji bonɗi neɗɗo won konngol ngol mbiyatama so mimimo tan on wawi wadde ma ungal walla waɗa ma goɗɗum walla waɗa ma goɗɗum ɗeɗe gueɗe kala ene hen alay saago noon sukaɓe ɓe jangguine wawde haalde haala ne satti no feewi min saaha so tawi mboɗo haalda e jinnaɗo am woni nenam walla babam somi yi wadde ɓe audio walla neɗɗo gonɗo dowam mo ganduɗa mboɗo ittan ɗum gueɗal no feewi mboɗo wawi wadde audio laabi 4 mboɗo firta saabu holɗum yidde lelnudemi konguɗi ɗi jinmi lelnude ɗi somi ronki dañde mi firtat somi ronki dañde mi firta somi waɗa journal mboɗo miijo hol konguɗi parami lelnude ha yimɓe ɓuuri wawde nande paama ko jimmi habrude ɓe ko jiimi go hami ƴewno lelniranmi ɗum wone konguɗi ɗi ganduɗa ɗi ne mema neɗɗo walla ne mema ɓernde mboɗo horo somi haali saaha mboɗo taaya mboɗo ronka wonde neɗɗo min hooram mboɗo ronka wonde neɗɗo ɗum noon ko haala woni ñaw fulɓe no mbi haala ko ñaw ɓurɗo bonde ñawuji ko ñaw o sellata tan kone mbattuɗa haalde ko moƴƴi ɗum noon yo Allah rokku men nde moni kala watta duwanade goɗɗo o moni kala yo heptin ko goɗɗo o waɗani ɗum moni kala yo heptin ko goɗɗo o waɗani ɗum Allah sellina en cellen gonen e jaam ya rahman yo Allah ren suura yontere yawtunde e nder yewtere musidɗo men ɓi neni men Haali Abouba gorko mo lugiseyba gural yero o wino wo ala ennemi hande ɓurɗo mawnude ennemi ji so wona sukara o ala gaño ɓurɗo mawnude añɓe so wona sukara holko saabi o wi noon ko sukara nayi ba makko ko sukara nayi yummakko kadi so rentaki ko sukara jogori nangudemo wonɗo sukara nangi kadi sehili makko giɗo makko wonɗo sukara nangi kadi neɗɗo goɗɗo mo andi jaadiɗomo wonɗo sukara wari kadi goɗɗo mo andi mo yiyata mo nanata ɗum noon Nelson Mandela mbarodi ngori di leydi Afrique du Sud holko wonno combat mum ɓurɗo mantinade caggal nde yalti kaso ko haɓade ñaw biyeteɗo sida ko jeyno sabab ɗum nayi fami makko ha laaɗi neɗɗo noon kala ko wari yumma wari bamma walla waranma ɓiɓɓe ma walla wari ɗum foti wonde himɓe ma hankadini oɗon jeeyi yimɓe hewɓe janggoɓe
sukaaɓe heewɓe janngoɓe ene gontoya saforoɓe gite walla saforoɓe ɓerɗe walla saforoɓe ñiiƴe walla ni gontoya sage-famuji walla ni gontoya gynécologue walla ni holko saabi e gontoya ɗum sabu kala ko wari yummaɓe walla wari bammaɓe aɓe jiiɗi kamɓe wontude cafrowo on banggue haɓade ɗum. debbo goto omo haalɗo ñande ngo ɓooyani holko saabi o wonti sage-femme ballowo yimɓe jibinde yummakko maayi koye jibinirgol. hande aɗum heewi noon, hande aɗum heewi, sukaɓe ɗe hande maayoɓe jibinirgol ne heewi. joomum sowo ha fando jibine maaya walla jibine maaya aɗum wayno leydi hande o. docteur ɓe noon ne mbawi wadde wittoji ha ƴeewe ko jeeyi sababu o, kono ɗum heewi. o wonti ko sage-femme ballowo rewɓe jibinde. so debbo arine jibina o tindana ɗum, o darana ɗum, o mooma ɗum, o moosana ɗum, o ɓuucco ɗum e tinde mum, o walla ɗum, o yarna ɗum, o haala ɗum haala belka ha jibin taw tinani. ɗum fof artata koye haala ka mbiɗen nane ka. holko jeeyi sababu nde rewɓe hewɓe ne doga hôpitaux ji ɗi walla dispensaire uji ɗi ha tenti rewɓe ɓe tawaton ɓe ko haalaji bonɗi ɗi ngara jibinde. tawa ɗon debbo hono ma an ŋab koyɗe nde lortoɗa nde ne weeli, nde mbatta nde ne weeli, ko an weela, an waɗi cuurayi, an waɗi darab naggam, joni heɓɗa otta aɗa woya kalma haala bonka mettuka. goo aɗa wonde e mette ma, aɗa wonde e nguleki, aɗa saawi kiloji e reedu ma fodde lebbi 9, aɗa wonde tampere habre e warñede e ŋatti weere no wayi musde, watta hen konguɗi bonɗi, cokko e noppi ma, cokko e ɓernde ma, jibina. ɗi konguɗi ɗi mba hewardema sabu so jibinta ɗo tension ma ngabbat. so tension ma ngabbat an kala a nervat, woni an kala a sekat, an kala a jiiɓoto sabu gonɗa koye udditade, ɓandu ma ndun koye udditade. ala ɗo musata e ɓandu ma, a natta tinde koyɗe ma, natta tinde buhe ma, natta tinde awra ma, natta tinde hoore ma. Allah, aɗa otta yidde jibinde. ɓeene beddo e ma konguɗi ɓurɗi bonde, puusa a waɗi ko ɓuri ɗum, ene haalma haala bonka. ceerno haala ka soko memima tan sa jibini a mayat sa renaki. neɗɗo so felliti wonde sage-femme ballowo rewɓe jibinde, il faut jangga wawde haalde taw. jangga ko tubakoɓe mbaɗata ni. so debbo ari mbawa haaldemo haala belka, mbawa rokkudemo ko weeli, mbawa tindandemo, mbawa momdemo, mbawa widemo ɗum kay joni yalta, a ala probléme, a jibinat ɓiɗɗo joɗɗo naggam, a haalat kaala ha o welto tan ɓiɗɗo yalta. ɓiɗɗo yalta taw tina ndewtinata caɗele taw ɓiɗɗo yalti. kadi goppen hulɓinde yimɓe, ka baɗo listihar walla ka baɗo consultation walla ka baɗo échographie walla wawde fof, goppen hulɓinde yimɓe. heewɓe ene wara ɗumen hulɓinede rafi. an de elle gonduɗa ko rafi naggam, elle an min mi ronki famde, elle kulna joomum ha joomum huula. woni yimɓe nan ɗo jiiɗi waɗa ñande kala test sukara ko hulɓe, sabu koɓe hulɓinteɓe. sukara jabet ko haydara. alhamdulillah eɗen gandi enen sehilaɓe ɓe jaten ɓe fof ne jogui jabetaji. ene wawi ni min hon taw nder gonmi min kaalowo, ene wawi taw punciniɗo nder ko ɓooyi. saha noon fof mboɗa test sukara, mi tawi mi alaji, kono mboɗa andi komi punciniɗo sabu komi ñamowo sukara ñande kala. moni kala wonde jabet noon. ɗum noon hulɓinaki haydara. rafi jabet ye, rafi sukara, rafi cancer, rafi sida, ala hen kala ko tiiɗi tan ko tinde. sa tini tan a ƴettat hankadi leɗɗe ma, aɗa ƴetta aɗa rento, gasi renta ɓuuri safrade. ñande kala ɗi maayoɓe ɗo ɓe galda e ɗin rafiji. ñande kala yiɗo maayo ɓe galda e jabet, maayoɓe ɓe galda e sida, maayoɓe ɓe galda e cancer, maayoɓe ɓe galda e tension, maayoɓe ɗum ñande maayo tan fiɗa tan maaya. ɗum noon banda men no haali Abouba wiri ni, ala ennemi, woni ala gaño ɓurɗo sukara, sabu sukara nawi jinnaɗum gorko welede Allah e mum. alhamdulillah, neɗɗo moƴƴo gando joom yiyande wonno, nawi jinnaɗo mum debbo moƴƴo kaare sire ceertanaɗo moƴƴere, kala ko dañi koko renda. alhamdulillah.
ummu abou mi salminima, saydou abou ba mi salminima, mi salmini afo galle o ceerno mamadou, mi salmini dendagal bandiraɓe fof, dendagal useybena fof, e dendagal enɗam maɗa an ceerno haali abou ba mi salmini mi juurima. Alhamdulillah. So tawi joom galle ma wonde jabet an debbo o gañoma ɓurɗo mantirade wonti sukara ndentoɗa, kono e nder rendo men ko ɓurɗen yaade ko hay goto rentaki sukara te yimɓe kala gonde jabetaji. Sa are rendo men ko warga sir warga nan tan togga tene barrade nde foof lowwol sa ƴeewi warga kasil ataye ngel ko nawata e sukara ko ni hulɓinani e banda men. ƴewte ɗum no moƴƴi, ƴewte ɗum no moƴƴi. ƴeewa feccere kas warga mbaɗa hen feccere ɓurde mawnude e sukara, feccere kas warga mbaɗa hen sukara memlo la ilaha illallah, feccere kas warga, feccere kas warga de mbimi, mbaɗa hen ka sukara memlindo walla ƴugolinɗo, miccu ɗum ƴewto. afala taqiluna, ƴewto afala taqiluna walla afala tatazakkaruna, mbete miccotako walla en kaqqilta. ƴeewen feccere kas warga mbaɗa e barrade, mbaɗa hen ndiyam hande ɗeɓa hewde, togga e jeygue ha fasa. feccere kas warga nde mbaɗa hen ka sukara ƴugolinɗo juppa hen beele yo hel kaaɗe kiki yo saf, sukara o denkoyto koye nder ma. ɗum ko lowwol o kaali. sani o kaaɗe kinati nanga feccere ka sukara juppa e nder he jurta jara. farta go kadi nanga feccere feccitande ka sukara juppa hen. joni noon firti ko kasuji ɗiɗi sukara memlindi a yari ɗum e nder nde barrade nde gammirɗa ko subaka jarɗa ataye o, yaha betawe jara hono mum, yaha gottoɗa jara hono mum, yaha jamma jara hono mum. joni noon ƴeewa holno foti kasuji sukara jarɗa par ñalawma. ƴewtuɗa hol jaha galle karen jara, garta galle mon jara. joni noon ƴeewa holno foti kasuji sukara jarɗa par ñalawma o, te hono goruɗa ken tolno e duuɓi nogas. pourquoi ƴiƴam ma bonata? ƴiƴam ma bonata, ɗum c'est logique. motani namdade docteur, motani jarani, normalement ƴiƴam ma bonata, ƴiƴam ma bonat, ɗum ko ɗam bonat tan. haalaka noon kalne jarɗa ataye gaynuɗa ko ɓuuri hewde tufamne adde walla jus uji ɗi gadde. teni jus uji ɗi ɓuuri hewde sukara laabi ujunere e warga mo mbaɗɗa o, par ce que jus uji ɗi waɗa hen ko fruit, waɗa hen ko fruit ji seeɗa. so tawi ko orange seeɗa e essence mum waɗa hen, ko heddi ko waɗa sukara ha heewi ha waɗa belendi. so mango mum ko noon, so pomme mum ko noon, so ananas mum ko noon, so tawi ko kokka mum ko noon, so jiino mum ko noon, kala jus bawɗo wonde ko noon ko sukara goɗɗo. mbaɗa ɗum consommé fof. jara tufam beete, jara tufam nde gottiɗa, jara tufam jamma, mbadda hen atayuji ɗi, mbaɗa accumulé sukaraji ɗi kala e nder ma. ƴeewa par ñalawma o joni holno foti sukara ñamɗa, e ƴeewa kadi to banggue lamɗam ɗam tuggal ma nde pinɗa ha jamma holno foti lamɗam nannuɗa e nder ma, holno foti gramme uji lamɗam lowɗa e nder ma, e holno foti gramme uji sukara lowɗa e nder maɗa. mbiya ya sellu, mbiya ya sellu. wawa wonde wawa ɗum an aɗa andi wawde awa sellude. warga wona hunde ɗomɗitede, wona hunde ɓuttiɗore, wona hunde foññode, wona hunde rokkore haalis, wona hunde ittore tuuyi haydara. ataye wat ataye ma tan ittu kase ataye pour min ko privé foti wonde, walla ko en ɗiɗi walla ken tato c'est fini. toggen barrade min mbaɗen hen wargayal seeɗa, mbaɗen sukaral cetta, mbaɗa hen nanama hoto saf sukara, yo wat kaaɗeki mbatki fayida, yo wano gorel teni.
burelta yaraɗa ala sukara te sari a gayni a tinat ƴiƴam ma kala to aɗa softa ɗo welti nanama o uura warga wasa wadde sukara ciwa jara wona kam kaaɗe kiki ma dañi ko naftuma daña ko safruma ɗum noon haali no mbiɗa ni ennemi ɓurɗo sukara ala ɗum sabu ennemi nawɗo tedduɓe ma yurmede ma korsa ma jinnaɓe ma Allah ma yo aduna sabu Allah wi ko ɗoftoɗe jinnaɓe mon hoto ufnoɗeɓe hoto purƴineɓe ko kamɓe teddinta ko kamɓe gadduma sabu mabɓe jeeyi sababu wodedem Allah subhanahu wa taala e annabi o sallallahu alaihi wasallam so tawi a rewi Allah subhanahu wa taala a ñemtini annabi sallallahu alaihi wasallam ɗofto jinnaɓe ma ha timma ɓe noon kala ko nawiɓe a andu ko nawiɓe ko de ko jeeyi sababu haɓe jeehi ko gaño mawɗo no mbiɗani ne selli ɗum noon banda men a woni galle mawde nani jogui jabet yo gaño ma wonti sukara haɓe sukara mbere sa yarani sukara ketana mayata mbere sa yarani boisson ngaji tan mayata sa ari ka koɗo gaɗo salmin fo adda boisson te mbiya ka adda fo siwu jara hen ndendina foof e reedu ma yar kokkano ni moƴƴi yar oɗo jiino no moƴƴi yar ɗam ɗo kosam ni moƴƴi wonno ko Mamadou Ibrahima Sow kañum wonda ko adda fo no goƴƴo Samba Sow nan tan goƴƴo gayna reedu fiya karampo deeƴa ronka hay yewtude yeeso fo ɓawla guite naata jomum loƴo on daareɓe jomum loƴo ha bona jooɗo tan deeƴo ceerno sabu ko rendini ko sana wappa o rendini ko produit ji ɗi jiida e reedu makko he alay saago noon reedu ndu jiiɓoto ɗum o jiiɓoto tan no wawa jiiɓade tinɗeɗe hen no moƴƴi banda men eɗen jogui ɗo hen no ɓattake kono en dewi yewtere nde ha en jettima ɓattake o kono sikki ala inchallah ma en ɗaccu ɓattake o ha janggo garoyen e makko tinnoɗen e cellal men cellal wona tan lelade mi fawgui cellal ko enen cellinta koye men guila to banggue haalodirde haalaji moƴƴi haalaji belɗi e duwodirde hakkude mumen e yiɗodirde e horsodirde e moni kala teddinde goɗɗo o wattude haqqille goɗɗo o ko ɗum woni cellal ko heddi ko noon ko enen ñawnata koye men ko enen piyata koye men ko enen mbarata koye men ko enen gadde koye men caɗele aduna yo Allah won ballo ya rahman so buuɗalirmede feri feeñi fen jeyi ɓatake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen